assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pin TV caggal jettuɗen Allah en juurima Hammadou Thioubadou ɓuɗɗo windere jettijinami men en juurima wasila meɗen en jetti Allah kadi dokkuɗen hande kadi cellal coftal ha mbawɗen kadi artande bandiraɓe jewte men de kewɗen ɗo wonde bandiraɓe kala saaha woni no mbiɗen ni jillu piindi e nder Bosoye walla jillu piindi e nder Agnam ha joni noon machallah eɗen jokki tigui e bismade hoɓɓe mawɓe émission meɗen biteɗo koɗo mawɗo hande kadi alhamdulillah rabbil alamin Allah eɗen bismiɗo bandiraɓe worɓe e kawiraɓe kadi ɓe ganduɗa ko haalpureɓe kewiide ko ma wona kerol ko ummoɓe guila to hay Mauritanie guila Nouadhibou hay Nouakchott taw ene gaari ɗo e nder Agnam Lidoɓe taw kadi ko wooɓe yiyede ɗo e nder Agnam Lidoɓe taw ala ko heewi addudeɓe ɗo sona tigui ballal miskineɓe holko woni ballal miskineɓe enen fof eɗen gandi hay goto wawa wurde sans cellal walla sa wuuri sans cellal ko caɗele wadde ko cellal woni afogalu ko yimɓeɓe ganduɗa hande duuɓi enen jokkodiri e nder Agnam Lidoɓe naɓe ɓiɓɓe Agnam Lidoɓe naɓe enen gara enen ballodiri mumen enen gara enen mbaɗa ɗo caravane médical ñalawmaji 3 4 kala gonduɗo e caɗele guila jebede ha ko tension ngaji ha ko way noon ene cafra ɗumen ɗum ɗo noon gasata sonami waɗaɓe présenté e bandiraɓeɓe kadi mo hokkaɓe micro ji ɓe calmodira e bandiraɓeɓe nde puɗɗen artude hen eɗen gondi ɗo e docteur Aliou Seynou Ba mo ganduɗa jooɗi ko to e Nouadhibou kono noon yaari tan koye banggue rafi biteɗo jeeɓeɗo o kala ko fate e banggue jeeɓeɗo ko ɗum o safrata kanko heedi tigui junggam nano e kono kadi eɗen gondi ɗo kadi e bandiraɗo gorko biteɗo Ibrahima Thiam mo ganduɗa ko formateur dans les écoles de santé ko jahowo e kala ko fate e banggue keblirde cellal ene kadi jangguina yimɓe holno neɗɗo wawata wadde ha wona cafrowo ɗum noon wadde ko hokkude kawi meɗen bani meɗen gorko docteur Aliou Seynou Ba salmina bandiraɓe Aliou Seynou bisimilla ma docteur. Merci sohna Sali Dia jarama bandiraɓe Pindi TV mi salmini goto moɗon foof inde mum e yettode muɗum ko weltade tan e arde min ɗo henna e Bosoye e arde min ɗo e Agnam Lidoɓe yentude e waɗoɓe caravane médical mbaɗo hirande foof e Agnam Lidoɓe mi ko beelema amen ɓurtuɗo arde min Gayenna amin keppa ko caravane o yontata pour arde Gayenna mi ruttuma konngol. Allah jarama a jarama Seydi Ba ko noon kadi ɓiɓɓe Agnam Lidoɓe naɓe walla wiyede raison o foof kadi hoore muɗum heppata nde gara toon wadde noon eɗen dokka konngol banimen gorko aussi docteur Thiam salmina bandiraɓe eyyi ko noon mi salmini bandiraɓe foof kadi e kuuɓal e Salmata Dia nene Allah jarama a jarama dokkuɗa min oɗo fortange no mbiɗa ni tigui min mbiyetemi ko Ibrahima Thiam hande koɗo noktoɗo ɗo jooɗimi innitortomi noon ko wuuro ene wiiya Hayre Gollere Wuuro Nayyi effectivement no docteur Ba wini minen ngol ɗo waɗi quand même duuɓi walla kam laabi 4 ko emin gara ɗo e Agnam hande kala ɗo Agnam najo daari emin mbawi ɗon darade par ce que min mbaɗaɓe e nder galleji he min mbaɗa e nder wuuro he kadi minenne kadi min mbaɗi koye amen e nder wuuro he alhamdulillah ɗum noon min jetta Allah kadi emin jettaɓe no fewi par ce que guila min ɓami arde ɗo guila fuɗɗode hirande foof ene ɓeydo welde hirande foof ne ɓeydo jirwu hirande foof kadi emin ɓeydo dañde motivation e yidde artude kala nde min gara ɗo mamin dañ aussi welamma min dañ kadi e sohla yidde artude gongol ɗon noon min jiiɗo tan koko moƴƴi min jiiɗo koko haadi min jiiɗo koko hande ɗisi mankude e Fouta min jiiɗo hande ko jokkere enɗam min jiiɗo ko gurdam pewɗam jokkodiral kadi pewgal dewdiral pewgal ɗum noon ko yo Allah yaw ɗum ɓeyda voilà. Allahumma amin Seydi Thiam yalla yaw ɗum ɓeyda wadde ko haalpure eɓe mbiyata ko tan ko payɗe laaƴodirta kadi kala relation mo yimɓe jii ko ɗiɗo kono noon kadi haalpure eɓen kewiide ko yittere yettotoɗo yiiɗa kono koyngal kala ɗo yetti ne yiiɗi ɗum wadde ko haal Agnam Lidoɓe naɓe goni ɓe ngala gable moon ɓe ngala jobdi moon hay sinno onon tan en personne wadde tan déplacé gummoɗon guila Mauritanie garon ha ɗo hay sinno kono arnoɓe tan salminde ɓe ngala gable moɗon ala haal noon ko aroɓe kala saaha e arde safrude wadde noon ko Allah jogui jobdi yo Allah yoppa eɗen gara gay e docteur Ba e jarude e banggue jeeɓet docteur Ba hande min jii jeeɓet o ne heewi no feewi kadi ko rafi mo ganduɗa nden yimɓe gowano ɗum no feewi kono rafi o hande fuɗɗima yaajje e yimɓeɓe ha ganduɗa
ko heewi ko yimɓe ne cifrono nden mbiya diabète nde yimɓe ɓurani wowde ɗum diabète ko rafi noble ko jogiiɓe haalis ɓe keewi jogade diabète ha joni en jii hay miskineɓe Allah ko ɓuuri hen hewde kañum ɓuuri hewde diabète docteur pour an holko tagi diabète o heewi e yimɓeɓe? jarama Salamata, mi arta seeɗa kadi e karagal amen ga henna ko jokkodiral ONG momin goni o biyeteɗo ACID, Action Sahara Santé pour le développement, pour l'innovation, le développement et l'éducation. Ummori ko jokkodiral hakkunde mini amen président association docteur Sadal Sonu e Bab Samba Touré. Donc wonto ɓe jiidiri, wonto ɓe tawdiri e pelle, tawdiri e pelle, caggal ɗum ɓe jokkodiri ha jokkodiral waɗi hakkunde ACID e ADESCAL. Ko ɗum toon ummori karagal amen ka en hono no cambiri ni, hono cambiri ni waɗi joni daawe 4 amin gara ɗo henna. Minen noon ONG men o ɓuri addu ɗum gayna tan ko côté diabète o, kono ittani rafiji goɗɗi ene kawre hen aussi ina cafre. C'est vrai ko banggue diabète o ɓuuran yarude, kono aussi banggueji goɗɗi ni aussi Allah no hokki en humpito. Alors diabète ne heewi malheureusement, ina heewi aduna he, ina heewi e leyɗele men he. Ina ko ɓeydi ɗum noon hewde e leyɗele men he, d' abord ko witto ngo ɓuuri webtude, nden witto alano hono dannoɓe hen ha heewi, ha jaaha ha Allah nawa ɗumen andaka holko saabi. Donc diabète o yitatanoka na jeeya hen kadi ko wiyete une transition nutritionnelle, ko ñamannoɗen nden ko en natti ñamde ɗum joni. Allah ɓeydi dañal, e dañal ngal wonko jibini ko fewani, ko jibini ko fewani ko goto fof ko heewi ko jooɗiɓe tan ala ko baɗata ñamde tawre ɗumen ko ɗum goni ɗo. En natti remde noon ndemanoɗen e tawi non dillirtuno ɗen. Et donc ɓalli ɓeydo hewde ɗum ene jeeya ko addata diabète o. Gueɗel gongel ngel ko en réalité diabète surtout ɓurde hewde o, diabète de type 2, diabète yimɓe mawɓe o ko diabète doneteɗo. Jihnaɓe ma ɗo gondata hen, walla taniraɓe ma ɗo gonda hen, mbasa rentade aɗa wuuro gurdam ɗam bellaɗa, diabète o yaawa apparaissé e maɗa. Woni sababuji tan ɓurdi hewde denduɗi ko jeeya e ko ɓeydi diabète o hewde. Eɗen mbawi noon kadi feccude diabète o e banggueji kewɗi, par ce que ne waɗi fannu diabète sukaɓe, on wiyete ko diabète de type 1. So tawi are neɗɗo ɗo are mum ɗo tan alay sago fuɗɗoro ƴettude insuline, par ce que wawa safrede sowona insuline. Na waɗi diabète rewɓe sowiɓe, debbo jaarowo e lebbi 6, so tawi sukara mum tawama ina towi, tawa noon yettiran ko 0,94, par ce que diabète définition muɗum ko 1,26, sa diwi ɗon. Kono debbo cowiɗo o so diwi 0,94 ko diabète wondi. Kadi on diabète noon e diabète sukaɓe mo kalmi o ko diabète aji kamniɗi, diabète aji ceɗɗi gerde. Bon, basen nadde mundi he. Diabète goɗɗo o woni diabète de type 2 o, on ni ɓurde hewde. 90% e ɓe wonduɓe diabète ko on forme diabète gondi. Mo safro diabète na safro, so wiyama na safro noon wona safrede tan selli a natti wondude hen, non, ko a wondata e rafi o aɗa wurdi hen, tawa aɗa ƴetta leɗɗe maɗa, aɗa hutoro conseil aji dokkaɗa guila e banggue ñamdu, guila e banggue hygiène, guila e banggue activité physique. Ɗum foof sa rewi ɗum aɗa ne wawi wadde gurdam maɗa guura ko Allah fotannoma foof, tawa kam saɗa yahani wona diabète o nokuma. Voilà, donc en introduction tan e mbawi wiide ɗum ɗon woni diabète. Sen garti noon principalement e Agnam Lidoube. D'abord en jetta ADESCAL, en jetta mawɓe ardiɓe ɗum ɓe, Bab Samba Touré en, Bab Samba Dia en, Imam Jama o, yimɓe wuuro ngo ɓe fof yo Allah yoɓe moƴƴere. Ɗon eɓe darani ɗum no feewi, eɓe darani diabète o, mais eɓe darani aussi rafiji goɗɗi. Yimɓe gummoto ko nokkuji fof, saraji kay heeɓe gari ɗo enemin jiiɗu men, ko taari Agnam Lidoube fof walla Bosse fof walla ni ko diwi ɗon gari ɗo ene janti hen, bénéficie e consultation ngaji he, e ko dañete hen ko fof dañi hen. Min jii kadi gueɗal gongal amin jeeya ɗum hirande fof ne waɗa opération ngaji cataracte ne waɗa. Enen fof eɗen gandi opération hoɗo tolni tidde, saka noon cataracte en jiiɗo yimɓeɓe ngala haydara alhamdulillah bil alamin, oppirama mbuuɗu joɓani, consultama mbuuɗu joɓani, e hirade foof sine keɓanno leɗɗe mbuuɗu joɓani. Ɗum ko ñagoɗen Allah tan koyo Allah junu ɗum ɗon, yo Allah junu ɗum, ardiɓe ɗum ɓen aussi Allah junna badde mumen, moƴƴina batane meɗen, enen e ɓoyen dusnodirde mabɓe.
Allah a jarama Seydi Ba ko yettude Allah kadi e yettude oɗo ONG ACID mo ganduɗa woni sababu tigui garangal moɗon ɗo halpureɓe noon kewiide hindude nane gasko ko wawa yaltinde wadde noon en jetti Allah en jetti sababu en jetti kadi docteur Salha Touro Canada ko ɓoyani ko tan omo waɗami messuji e weltade kadi ko fuɗɗi yiide ko fuɗɗi ko nadde e campagne uji médical ɗi mbaɗanno ɗen wadde Allah jarama o jarama yallo junno kankon ko makko ko ha juura sen garti ha joni ema ha domi arde ga e docteur Thiam oɗo jeben mo kalda ha cifiɗa sifaji holko tagi joni heewi ko elle emin nananno nden eɓe mbiya jabet ko sukar addata ɗum ñamde sukar ha ɓurta hay sinno min nana ɗum tan koye kolce bamde haal pour em noon mbi so tawi neɗɗo haala hunde yo fawe gandal walla woni wiyoɓe hay mankude ñamde sukar en hokka jabet beele ɗum ko gonga walla wona gonga docteur a jarama Salimata gueɗe ɗiɗi fof gona gonga ñamde sukara hokkata jabet wasde ñamde sukara aussi hokkata jabet hokkata jabet ko kalmi ko d'abord il y a des prédispositions so jihinaɓe maɗa ene gondi e jabet ina hasi aɗa jogui pourcentage kewɗo hebde jabet o voilà pour ronde jabet o so tawi ka ñamo tan ko beeleɗa ene beeliraɗa mais wona surtout ñamde nde mais ko surtout joɗade nde par ce que ɓandu ona sohli carburant muɗum en réalité ko sukara donc sukara mo ñamata o diwlinaɗi ñamata bawɗi wattede sukara ɗi so tawi ka ñamo tan aɗa jooɗi ala ko mbatta haydara sa a dillata ɗum consomtake jaraka aɗa ɓuttida insuline sécrétenoɗo o natti yonde pour ko ñamata ko wawa hutorede par ce que sukara so ñamama arata koye ƴiƴam e ƴiƴam il faut ko insuline sécrété insuline o walla sukara o yaade e ɓandu he don ɗo ɓandu foti sohli sukara hoore ne sohli ɓerde ne sohli tergal e ɓandu foti sohli sukara so tawi noon a dillata no mbimi ni a ɓuttidat sa ɓuttidi insuline sécrété ɗo o natti wawde wallude sukara o yaade ɓandu he foof alay sago o ɓeyde donc waɗa ko wiyete un hyperinsulinisme insuline o ɓeydo sécrétéde à un moment donné an a wahlani gurdam kono gurda tan gurda aɗa haɗa ɓeydo ɓuttide insuline o han kadi natta wawrude sécrétéde seɗiɗaji bêta gondi e pancréas par ce que pancréas waɗi pecce nayyi no waɗi feccere hoore ɗum malheureusement ko heewi hen ko cancer no waɗi feccere hakkunde nde ɗum ko pancréatitaji ko musgol ɓurtugol e laaciki toon woni seɗiɗaji bêta ɗi donc ɗin ɗon ɗi natta ɗi usto wodde ina usto ha ɓooya sukara o ɓuura towde e insuline o donc hankkadi wontata ko alay saago ma balliteɗa au départ ɗo jiiyaɗa ɗo so tawi sukara o towan no feewi mbiyeteɗa tan ko yo a haalnete no gurduɗa guila e banggue ñamdu ha e banggue yaadu ha e banggue activité physique so tawi ɓooyi noon ɗum tan natta yonde on ta alay saago ɓeyde poɗɗe so ɓooyi kadi ɗum kadi natta yonde wona alay saago kadi ma ɓeyde insuline ainsi de suite donc pour artude hen ko wasde wadde activité physique nde wasde dillude nde e joɗade tan ɓeydo ɓuttide nde ɗum woni ko favorisata jabet o yanta noon e won hen de toute façon ka donɗo c'est vrai yumman wawi jogade bamman wawi jogade mbasa hebde kono ina hasi pourcentage an wawdema hebde nde ɓuuri goɗɗo o donc so tawi aussi koreji ma ɗo gonde jabet e là ko ɗo woni importance wiide wonde joomum yo andu ko ñamata anda no ñamata kadi dilla so tawi koreji ma ɗo gondi hen an aɗa waɗa ko poɗɗa wadde ko foof e ballal Allah ma jabet o leel arde maɗa so goto waɗa mbaɗa duuɓi capanɗe jeegom na joɗata duuɓi capanɗe jeeɗiɗi a duuɓi capanɗe jeetati a duuɓi capanɗe jeenayyi voilà en gros alma a jarama Seydi Ba laaɓi wi cher c'est important bandiraɓe ganda ɗum par ce que minen min tampi on banggue sa ñami sukara ha ɓuuri mbiya wallahi sa aranaki a keeɓowo jabet donc wona ɗum woni ko addata jabet mboɗo sikki hankkadi bandiraɓe keeɓi hen no humpiri no fewi eɗen gara gay e dendi docteur Thiam ka keblowo ko fate e banggue cellal ɓalli beele keblugol fate e banggue cellal ɓalli beele ene weeɓi par ce que eɗen gandi keblugol kam ala ko weeɓi hen surtout noon ko fate e banggue safara kadi holno foti duuɓi hande puɗɗiɗa e ɗum ɗon Seydi Thiam eyyi Seydi Dia donc ndiyam woɗɗoyde ngal ɗon namdal mi rutto seeɗa e jokkidde ko docteur Ba haalanno ko kono mi yarata banggue tonggode woni des chiffres
diabete no mbiɗa ni holno sifori e holno wayi kono noon ko ɓuri hen kam tengtude to banggue tongode e ɓaade ko ga keɗɗen ɗo kaleten Agnam Lidduɓe walla koye Bosoye kaleten ko diwan nord woni banggue rewo banggue rewo Sénégal o e so tawi en ƴetti les chiffres woni tongode ɗe prévalence e oɗo nokku ene yaara e 10 ha 10,4%. Ça veut dire ko temedere fof yimɓe sappo ɓe ko wonduɓe diabète ɗo dental fof ɗo tawɗa yimɓe temedere hen sappo ɓe ne gonde diabète e ɓeɗo sappo wonduɓe diabète fodde hen ɗiɗo kam ene jogui déjà complication ngaji kene gondi hen ɗum woni ɗo e oɗo diwan e kadi hirande fof ko famɗi fof fodde ujunnaji ɗiɗi neɗɗo hesɓe ene gonda e diabète woni 2000 nouveau cas par année e oɗo diwan nord. Donc ɗum noon woni e minen to banggue amen to banggue heblo hade yam yettade to heblonire docteur eɓe o ko hebloni ɓesgu ngu e communauté o famminde yimɓeɓe les à travers les sensibilisations guila men puɗɗi e min ko puɗɗimi hen hande nana wona ande duuɓi 5-6 ko parumi anande e banggue heblo ngo donc heblude ɓesgu ngu famminde ɗumen d' abord no wurdata ɗeɗo foof caɗele docteur Ba haalde ko caɗele gurdam jomumen ko ñamde tan ene leeli ko ɗum woni ko ɓoy ko diabète yiɗi ɗum ko ɗum woni ko diabète yiɗi ñamoɓe tan ene leeli ɓe ko ɓen andi woni addunoɓe koye mumen diabète donc ko jiɗɗa foof e ñamde kono noon dillu ko ñamɗa ko wawa tayde e ɓandu maɗa kono noon so tawi aɗa ñama a dillata tan so arenaki ko ɗum woni ko addata diabète wona ñamde sukara o addata diabète walla wasa ñamde sukara no docteur wini kono noon so tawi heeɓi hankkadi ha a wonduwi hen aɗa foti ɗum rentade par ce que koko ɓeydata ɗum so tawi a wonduyi hen aɗa foti ɗum renade so a renaki ɗum koko ɓeydata ɗum donc ɗum ɗo woni ande caɗele ɗe donc no mbiɗen ni ko famɗi foof temedere nde hen sappo ene gonde diabète hen ɗiɗo déjà ko dañɓe complication c'est à dire koko puɗɗi dañde caɗele diabète on ko jibinani ɗumen e kadi garata kadi koye oɗon fannu déjà ko joɗade tan ha watta yiide tinde hunde e ɓandu muɗum ara dispensaire koko tini ko ɗum addimo donc hankkadi firti ko diabète jibini caɗele diabète tan en tant que tel diabète tan ɓolo so rewoydama normal ala caɗele kono noon so tawi yeebama ha woodi ko jibini ko ɗum woni ko addata caɗele ko holko jibinta noon diabète caɗele to banggue gandi ko wiyete andi les AVC ene adda ɗum diabète ne adda probléme guite c'est à dire ko sukara monta ha heɓoya guite jomumen natta yiide ene adda ɗum gumdam tan e raɓɓikinade jomum wuma so rewani ande no foti rewrude ni guila e law diabète ina adda ande caɗele to banggue ɓerde woni des insuffisances cardiaque eko way noon donc ɗum ko caɗele ɗe diabète jibinta diabète ene adda ɓooƴe caɗele ɓooƴe woni hande waɗoɓe dialyse ɓe ko heewi hen ko diabète jibinani ɗumen ɗum noon foof kadi ko leelde wadde holkiso ngo walla waɗa holkiso ha anda ni wasa rewde ko foti rewde ko walla ni yaaha en dene yaroya leɗɗe ɗe fotani yarde ha ɗum ɗo jibine hen donc ɗum ɗo ko woni caɗele keddiɗe kadi ɓurde hande tampinde surtout to banggue fuutankoɓe ɗonno ko rewoɓe ko remoɓe ko awoɓe ko aynoyoɓe ko tenoyoɓe donc ko diabète ko ande ko wiyete ande neuropathie diabétique c'est à dire ko ƴiƴam yaaha hankkadi ha natta circulde e koyɗe mumen woni ɓalli mumen ko teddata ko donc ɓalli teddoji ɗi e woni ƴiƴam hankkadi natti wonde e koyɗe he natti circulde no foti circulirde ni donc so jomum yeehi hay sinno ko giyal yuwi ɗum tinata ene wawi wontande ɗum caɗele rewa ha koyngal ngal taaƴe ko ɓuuri hewde hen ko ɗum addata ɗum donc ɗum ɗo woni caɗele ɗe diabète jibinta e ƴiƴam ɗam déjà so yeehi hankkadi jomum perti ko wiyete sensibilité ala ko tinata e koyngal ma aɗa wawi yaɓɓude e duɗal jeygol taw a tinani donc koyngal ngal ene ñawa less surtout so tawi a wona toujours paɗoɗo inspecté c'est à dire kolkisoroɗo koyɗe ma no cifori ene yawi yadde ha waɗa ñawande nde reɓa hande hen heɓɓude dow nde ñola taw jomum tinani haydara tinani hen koyngal ngal ñawa hangal ñawa sahani ko ma watta amtude waɗa odeur nde jomum anda koyngal mum koko ñawi ene heɓa ɗon e diabétique ko dañi ɗum noon ko weltidare nde woni ko addata ɗum voilà mi addo ko gila woni artu en amdal men e banggue eyyi donc to banggue formation ngaji bon ene habni formation ni d'habitude foof koko hamni par ce que keɓata d' abord koɓe ngala notion haydara c'est à dire gummi ko enseignement général
ko ɗum ɓuri hon wonde caɗele déjà ngari ko hay ko ɓuri hen hewde hay fama muyo goto ngala e ko ngari wadde ko won hen ko arɓe tan par ce que ene jiiɗi wadde ko baɗata ko won hen ko arɓe tan par ce que wonɓe jii wadɓe déjà wonko dañi hen e jawdi minenne mi yaha mbaɗa waɗoya donc ngari ko ngala haydara e koye mumen eko poti wadde ko donc c'est très difficile way kono taktade neɗɗo o ni o wi ko enseignement général hay formation hay information goto ala e ko ari wadde ko ɗum c'est très difficile donc au début c'est très difficile e daña hen caɗele no feewi ɗo adi ɗo c'est à dire que pour ni mbaɗa joomum hen tan ha naata e weyndu ya moƴƴa ha lumbo hen no moƴƴi c'est tout à fait un problème mawɗi kono noon alhamdulillah e peeje e karallagal yimɓe jangguinagal e karallagal wawde aussi fottude yimɓeɓe ha ande naata hen jiiɗa ɗum toppino ɗum ande korsino ɗum mbawa rewde ɗum ha mbawa ko poti wawde ko ɗum kadi alhamdulillah ene woodi ɗum noon ko ɗum saabi ko andi ko wiyete karallagal jangguinirgol woni andi ko wiyete la pédagogie alhamdulillah wonko yimɓe jogui hen ɗum waɗi kam ene walla kadi wallita kadi ande arɓe wadde ɓe donc voilà ɗum ɗon kam ko caɗele kam ene mbayno leydi kono noon alhamdulillah ala ɗo caɗele goni foof kadi peeje goɗɗe nande ene dañe no caɗele ɗe deglira alhamdulillah Allah jarama Seydi Thiam e ko fate e banggue sukaɓe les nouveau né là jomum jibine tan par ce que ñanden sihilam goto jogui ɓiɗɗo en muynin o ɓiɗɗo muynowo en wonde diabète beele kala jibinaɗo tan en wonde diabète kam ko konko ko dondo ɗum tan walla jomumen wawi jibdinede hen taw ronani walla wona muyno walla entaɗo ɗum abbito ɗum heɓa diabète o taw ronani gueɗel gonguel ngel emin nana e kolce bamɗi ene wiye hay popiteri min poppoto minen rewɓe ɗum kadi wonko ganduɗa hen en adda diabète taw ko heesal gojjunowo en hokka diabète beele ɗum ko gonga walla wona gonga eyyi mi fuɗɗoro namdal battidigal ngal gadigal ngal mi accira ɗum docteur Ba kañum woni diabétologue donc effectivement poppanteri ndi hande sukaɓe rewɓe surtout bon hande ni waɗi hay worɓe foppotoɓe donc effectivement ne adda diabète crémaji goddinoji ɗi foof ko gaddude diabète sukaɓe rewɓe hande kala mo jiiɗa andi à l'âge de 35 ans fayi less ene wondi e diabète ko ɓuuri hen yewde ko foppade nde addi ɗum ko mbiyata heesalo ko les produits éclaircissants donc ɗum koko addata diabète par ce que ko des corticoïdes goni hen ɓuuri hen hewde surtout kadi ƴetta kadi produit éclaircissant crème o ko éclaircissant rutto kadi ɓeyda hen kadi type goɗɗo corticoïde ha ɓeydo forde donc effectivement ma yaw wojjude par ce que ko nguru ngu laɓoto ha laaɓa ma yaw wojjude kono kadi waɗata ko pénétré e nder ƴiƴam ma ɗum en adda diabète ko ɗum ɓuuri hewde andi ko addi diabète ko fati andi sukaɓe bibbeji jibinteɗi ko docteur Ba haali hen andi wonde diabète sukaɓe ko toon fuɗɗorto donc ɗum mawɓe laɓɓindima ha ɓuura laaɓa d'accord a jarama Seydi Thiam wadde ko namdal ngal tan gartiranmi e docteur Ba beele ɓiɗɗo ene jibine tan o wonde diabète taw o ronani ɗum walla kala nde jomum jibinani wonde diabète walla abbiri ɗum taw woni suka tan ko dondo ɗum merci beaucoup Salimata a jarama yetti simiraɗo Ibrahima Elhadji Thiam e jabulle labde ɗe o waɗi ɗe ɗaɗi nawoji ƴiƴam ɗi par ce que hunde fof ko ɗum ƴiƴam wurnata hen ɗaɗi nawoji ƴiƴam ɗi namata gartiroɗi ɗi gartirta par ce que koɗi cukkiɗi neruji ɗi ko tampuɗi par ce que natti ligaraɗo ligortono ni donc jomum o natti tinde par ce que ko neruji atatan neɗɗo tinde sa waɗamani tindituma ko neruji sensitif donc so tawi neruji sensitif ɗi mayi a tinata na addanma yaade na addanma gagnade ha mbasa tinde sababu gadano so garti e guite sababu gadano gumdam so wona cataracte rewi hen ko rétinopathie diabétique ko diabète di sababu gumdam ko ɓuuri hewde les amputations la première cause d'amputation koyɗe taƴeteɗe so wona accident ko diabète en dehors du traumatisme la première cause d'amputation c'est le diabète pour artude e namdal maɗa ngal par rapport à sukaɓe d'abord diabète sukaɓe o wona donneteɗo hono no diabète mawɓe o hay sinno aɗa jogui pourcentage koreji maɗa sono gonde diabète aɗa wawi hebde onon diabète konon pourcentage woni faible sababu onon diabète ko auto immunité na wiye ko virus aji na wiye gueɗe kewɗe caabiɗi ɗum ɗon mais sababu muɗum kam ko leyri hen ko auto immunité woni organisme fewna anticorps uji mais ɗin anticorps uji payre koye cellule aji bêta ɗi mbara ɗumen
donc selillaji beta ɗi jomum jibine ni taw wondani hen no wawi jibinde ni taw no wondi e diabète déjà au jour d'aujourd'hui e conférence uji min jahata ɗi expérience uji expérimentation ngaji plutôt mbaɗama tawama ne wawi ni andede jomum ina wondi e diabète de type 1 guila ina woni nder reedu famille donc mais on diabète je le répète encore diabète sukaɓe o wona diabète donneteɗo hono o ni henna donc ko artude jabade namdal managal lay sono jabama ina woodi sukaɓe walla ni debbo cowiɗo guila ɓinguel guel woni nder reedu wonde exploration ngaji baɗɗi reedi ne wawi nder jomum wonde diabète de type 1 ala noon kam ko haali ɗum jibina ɗo tawarunan ɗum effectivement tawarunan ɗum oui tout à fait. Allah a jarama Seydou Ba caggal nde hankandi on kaali holko jomum foti wadde rento hade hebde diabète caggal noon nde jomum heeɓi diabète ha paari eɗen gandi hewɓe no guurdi hen woni on mbiɗon ni wonno neɗɗo wurdata hen noon en wawi wurdude hen noon ha heeɓa duuɓi ɗi foti mayde taw wona diabète wari ɗum holko jomum foti rentade exact kadi wonɗo jomum yettoto ha wadde piggude crise aji ne ko way noon beele kala gonduɗo e muɗum e galle holno foti wawde wadde ha wawa faabade ɗum haade yettonoyade ɗum hôpital elle minani so tawi woodi crise mo jomum waɗata so tawi a wiyat ƴetta ɗum a nawa ɗum ha hôpital taw a waɗani ko poɗɗa wadde ko ene wawi jomum wasa yettoyade toon kono jomumen so kalama no poti wawde wadde ene poti wawde andude holko dokkata jomum guila nawde ɗum ta pour hôpital pour sofde ɗum. a jarama no fewi namdal magal no waɗi fayida en général so amin kala complication ngaji diabète min kewi haalde tan complication ngaji chronique ko haala ko foof ko complication ngaji chronique en réalité rétinopathie néphropathie cardiopathie artériopathie oblitérante des membres inférieurs ɗum fof ko complication ngaji chronique complication ngaji jahoji ene jara sesa ene jara sesa ɗon e duuɓi sappo ɗon e duuɓi sappo e joyyi jomum fuɗɗo tinde ɗum ɗon mais diabète ne waɗi des complications aiguës par exemple diabète sukaɓe o ne waɗi ko wiyete acidocétose jomum ni ko heewi hen andirte ene wonde diabète tan ko waɗa coma ara dispensaire yimɓe ƴeewa ɗum ta sukara muɗum no towi ha ɓurti kono so tawi joguima cukalel duuɓi sappo e joyyi fayi less walla duuɓi nogas men fayi less tawi ko taroyrogel no tare no keewi ñamɗe no keewi ɓuttitta miijo wonde ɓinguel ma no wawi wonde koye diabète mbeɗum rapidement dispensaire contrôlé alors donc ɗum c'est la première complication aiguë du diabète ne waɗi goɗɗo complication aiguë ɓurɗo heewde wiyete ko hypoglycémie c'est à dire sukara o tello ha ɓurta par ce que leɗɗe dokketeɗe sukara ɗe pour ustude sukara ɗe won hen effectivement ina usta sukara ha ɓurti kañum ko peesete en réalité a ƴettat leɗɗe ɗe mais aussi a ñamata woni leɗɗe ko wiyete les sulfamides hypoglycémia ko yimɓe mbiyata ɗum dawnil en jamicron en émidawnil en amarel en ɗum fof ko non ko ɓuri pular ko goɗɗi ngala pular par ce que ko goɗɗi leɗɗe walla médicament ji gonmi haalde ko inde leɗɗe gonmi haalde inde leɗɗe tubakoɓe jamicron ko inde leɗɗe tubakoɓe dawnil ko inde leɗɗe tubakoɓe amarel ko inde leɗɗe tubakoɓe mais ko forme no ɗi agirta e ɓandu ni effectivement ɗi mindirte ko ɗi usta sukara mais ɗi mbawi ustude sukara ha ɓurta firtani noon jomum fotani ƴettu ɗum par ce que so docteur windinima ɗum ne andi hol sababu windiranma à un moment donné so pancréas maɗa ustima no feewi insuline il faut ko waɗe stimulé kanji ɗi tintinata ɗi sensibilisata pancréas o ɗi stimulata pancréas o pour ha sirƴa insuline mo heddora o tewaɗa hokkori glycophage tintina muscle uji ɗi sensibilise no fewi muscle uji ɗi pour insuline o ari wawa yaade e ɓandu he sukara gonɗo e ɓandu o wawa hutorede bon ɗum foof kono lugguiɗi seeɗa min jinmi wiide tan ko ɗen ɗon leɗɗe e insuline ko leɗɗe mbawɗe ustude sukara no fewi so tawi dose o ɓurtinama walla so tawi jomum ƴetti ɗum tawi ñamani no foti ñamrude et donc hypoglycémie o ko complication ɓurɗo hamnade o hamnori ko so tawi ari e jomum so tawi jomum anda yahata tan no continue jooɗa no yaha ha ɓooya ha yana sukara nam ɓeydo mankude e ɓandu a nata dans un coma et malheureusement ina wawi naworde ɗum ni jomum donc addandami haalde ɗon sensibilisation
kala gonduɗo e diabétique tawa ƴetto leɗɗe kalmiɗe walla ƴetto insuline entourage muɗum no foti andude wonde holko woni signe uji hypoglycémie. Signe gadano hypoglycémie d' abord ko joomum tinatani heydi, signe dewɗo hen ko joomum warñat, signe deftuɗo hen ko joomum wonata ni ko signude so ɓoyi ina yaha ha ɗon joomum seka ainsi de suite ha naata dans le coma. Kala gonduɗo e diabétique yi diabétique mum wayi noon haydara la ko bonnata dokka ɗum hasino ko jus yara walla dokka ɗum hasino ko sukara walla ɗemgal muɗum et puis dokka ɗum ko ñaami mburu biscuit walla so tawi battari ko pari ñama ɗum ma dartini hypoglycémie o gasi probléme o régli. Mais so tawi surveilla kan no mbimi ni ne wawi yadde ha wona profond hypoglycémie ji très profond so waɗi goho waɗi ɗiɗi waɗi tati forcément wonko bonni e gandi hasino jomum récupére am e hen sahaji malheureusement ina wasa récupérede. Na waɗi complication goɗɗo aigu on complication jokkodiri aussi koye likki kino likki wiyete ko glycophage woni l'acidose lactique. Ɗum aussi ko complication aiguë du diabète. ɗum ko tawa jomum ƴetta glycophage ta fonction mum rénal c'est à dire tawa ɓooƴe ɗe ciggata ndiyam no foti siggirde ni on complication ne wawi wadde ko heewani mais ko complication ngaji kamniɗi ƴettude en charge wona ko weeɓi ƴettude en charge. Na waɗi complication goɗɗo aiguë comme hyperosmolaire ɗum ko glycémie o towata ha ɓurta woda ɗo yetti jomum naate comment et ɗum aussi docteur aɓe ene gandi wona insuline o safrata ɗum immédiatement non ko réhydratation il faut que jomum watte ndiyam no feewi ha ƴettira haqqille muɗum. Voilà donc so tawi en ndendini tan mbiyen complication ɓurɗo hamnade e ɓurɗo heewde o tawa koye diabétique uji ko hypoglycémie o en mbiya dara ɗum ko leɗɗe ɗe kalden ɗe yenti hen insuline firtani noon horɗen leɗɗe ƴette kanje eɗe goni important e kanje ni ɓuuronde important e leɗɗe diabète fof kono noon alay saago jomum andina no ƴettirata mais alay saago aussi entourage muɗum anda jomum no wawi wadde hypoglycémie. Kadi mbasi noon tokoson kon baka ɗon kon ina moƴƴi diabétique fof ƴettoɗen leɗɗe walla ƴetto insuline jogo ɗum so yi hoore muɗum ko famani yo pingo hoore muɗum ƴeewa walla so entourage muɗum yi pinga ɗum rapidement. So tawi ɗum fof on ngala ɗum en tout cas so ñawɗo moɗon diabétique ƴetto leɗɗe wonno wayi tan dokki ɗum sukara seeɗa fotiri fof. Voilà. Allah jarama Seydi Ba laabi cher mboɗo andi hankkandi noon yewtere meɗen fuɗɗima woɗɗoyde hojomaji men puɗɗima hubde dendi somi faami tan e docteur Ba no wiiri ni kam mbo sikki crise o ham addata ɗum tan ko manqude sukara nde par ce que ley mbiya diabète sukara o so tawi ngabbi en tampinma kono kadi sukara o kadi so gase ma so jippima ene tampinma so tawi ɗum yawti en tant que kadi neɗɗo mo ganduɗa kadi ka keblowo yimɓe e banggue cellal kadi enen eɗen gandi enen surtout enen fuurankoɓe aɗa rafe tan jomum hersira ni rafi muɗum nani ni hay jeber wonɓe ganduɗa ene kersani wiide en gonde jeber hani cuuɗo ɗum hani yettoɗo pota yettade e rafiji goɗɗi ko ganduɗa hay minen ko wayno rewɓe cowoɗa pota yaade guila ko law jiya suudu safridu ƴetta carnet ma wona wiide aɗa suuɗa a yiiɗa ande ha goɗɗo ya haddanma complication ji goɗɗi hol message mbatta lancé e bandiraɓe oɗon banggue. Seydi Dia machallah effectivement ɗiɗo message uji ko message uji déjà ɗe min mbaɗi ɗumen e dinguiri min mbaɗi ɗumen e média ji e téléji e radio ji fof min évidemment min jewri hen jewte kewɗe e kono noon koko wiyete ko tan no furankoɓe mbiyata ni gosoraɗo serata e lawde kadi minenne kadi ɗum ɗo min kaɓata ɗum ɗumin namda fof min jaboto e kadi nde min jii min poti haalde hay so min namdaka fof min kalat sabu ko ɗum foti wonde eyyi message kam mo mbaɗa hen ɓurɗo tengtude hono no docteur Ba haaliri so tawi kanko omo heddora e hakkilantagal wawde ƴettude no docteur wi ni o ƴetta andi ko wayno biscuit en ko wayno quelque chose comme de consistance ko tiiɗi seeɗa ɗum ene yaawa andi montinde sukara o e so tawi noon o ala hankkadi ko perdude connaissance yo hokke tan kanko ko ganduɗa ɗum ɗo joni ene waɗi sukara ɗum artiranmo hakkille makko so yeehi haw fuɗɗima ɗeftude o hokke noon goɗɗum ko woni consistance ko tiiɗi seeɗa haade makko nawede hôpital so yeehi ha hôpital kadi ɓen aussi ne jogui ko mbaɗata mbiyata ne wawa gardude nde c'est-à-dire ko ɓeydude sukara o ha haɗa ɗon nde foti hadde tawa ande kankaro waɗata caɗele donc message kam mo mbaɗi hen lahngal ko communauté ko ɓesguji ɗi wona wonduɓe e diabète ɓe surtout ko wurduɓe e wonduɓe e diabète ɓe yoɓe tinno ɓe mbatta hen hakkille e ɗiɗo par ce que kamɓe foof koye traitement heɓe jeeya kamɓe foof eɓe poti participde kamɓe foof eɓe gandi poti andude
ɗum ɗo ko foti sofde baaba walla nena ko hor woni adde tottemo joni leɗɗe makko hor ngoni yimɓe fof yo gandu leɗɗe makko hor ngoni leɗɗe holko ƴettata en fof eɗen poti andude galle o fof ne foti andude hol leɗɗe o ƴettata so pingor il faut ganden ko pingoro ko holko woni no pingorto ni holno wayi e dose mo ƴettaro o holno foti sabu wana ñande fof o wawi waɗande hoore makko wonɗo heɓata ko enen mbaɗantamo ɗum noon ko enen fof poti janngude ɗum minen ko ɗum ɗo woni ande komin jiiɗi wadde ande e communauté o yimɓe fof paama ɗum c'est très important donc noon alay sago onon kadi média ji ɗi emin gandi darde mon hen kadi oɗo rôle hono ɗiɗo émission ngaji déjà ko message uji jaaƴi par ce que eɗen gandi ko aduna o fof heɗoto ɗum donc ɗum ɗo emin jiiɗi yo continue kala ɗo jiiɗon aussi wawɓe jabade ɗeɗon namde wona tan wiide ande min mbaɗino ɗum ɗo c'est pas la peine mbaɗa yo continue parce que des messages répétitifs ko hen yimɓe kadi dañata fama moƴƴi donc la pédagogie aime la répétition ɗum noon on tinor hen ononne kono ambassadeur uji donc alay sago joni oɗo rôle ononne de relève ko médecin ɗi mbawi wadde fof e nder bureau ji ɗi ko heddi ko caggal bureau ji he waɗate ɗum noon ko onon goni caggal bureau ji ɗi ko communauté goɗɗo bawɗo famde fof alay sago ɗum ɗo aussi yimɓe fof dardo hen mbete eɗen mbawa sofde ɓesguji meɗen mbawen aussi fammindeɓe e heddade e leɗɗe ɗe so a windanama leɗɗe wona tan wiide andi ko kaddi gurdam mi ƴettata so mi ƴetti mi wonta woppude e kono andat so tawi a heeɓi ko ene diabète en wayno tension en c'est des maladies chroniques donc noon aɗa ƴetta leɗɗe ɗe guura gurdam ma pewɗam ha andi Allah nawma taw wona diabète nawma nde jaaɗa fof ko Allah nawma kono noon kadi diabète o ene wawi sabade ɗum eyyi ɗum noon alay sago tinnoɗen enen fof ballodiren ballen ɓesguji ɗi e oɗo ko wiyete observance o c'est à dire que so a wondi koyne diabète en tension en aɗa ƴetta leɗɗe way kono yaɓɓude e rosor ni andi rosor sa yaɓɓi tan ko less fayi sa itti kongal ma tan ko dow fa en wawi ni sa itti kongal ma fata ko ɓuuri todde wonno ɗo par ce que diwat ɗum ɗon ko noon wayi so tawi aɗa ƴetta leɗɗe tan diabète ma e tension ma wonata ko normal kala ñande dartinɗa heɓata koɗo heɓano ɗo fayata ko dow ɗum noon ko alay sago yimɓe tinno hen mbatta hen hakkillaji enen fof ballodiren hen saabu goto meɗen fof ne jogui rôle mo foti juude mbete andi ɗeɗo caɗele yimɓe ne ndiwa ɗumen voilà Allah jarama a jarama Seydi Thiam ko dokkonoɗon e hojomuji kuuɓi haaduma hokkude konngol ma mbaynigo tan garten e docteur Ba inchallah udda yewtere nde ko min jiya won hen gonde e diabète ene mbiye ene keeɓa jejji mbaɗa hunde jejjita beele ɗum ko diabète o causata ɗum walla ko arade jomum tan naturellement par ce que won wiyoɓe ko diabète waɗata noon gueɗel gonguel so tawi won namdal ponnomi namdadema ko fate e banggue e santé mi namda hima aɗa yinno artande hen bandiraɓe gartana ɗum hen bandiraɓe mbadda hen konngol ma mbaynigo ha saaha goɗɗo Seydi Thiam eyyi ɗum kam mbaɗa andi weɓani jodade journaliste wasa namdade ko foti namdade heewi ko namdade hay ko fotade namdade eyyi donc namdal ngal ɗo docteur Ba jaabima ɗum guilanani wonde ko wiyete des épisodes des hypoglycémies répétitives c'est à dire ko sukara tellotoɗo saaha fof ene tello saaha fof ene tello e kala nde o telli ma wot séquelle mo woppi ma wot ko bonni surtout ko bonnata ko ɓuuri hewde koye gandi ko bonnata gandi ko ɗum noon ko ɗum ene jeeya andi ko wadde sabato andi ko les pertes de mémoire donc ko ɗum tan goɗɗum ala kala nde sukara o nde jipporto andi ene arta jipporto ne arta ni hay sinno jomum ɗifti yeehi e haaji muɗum ko ɓuuri hen hewde won ko séquelle mo woppata c'est à dire ko won batte ɗe woppata ko ɓuuri hewde ko kadi koye gandi donc noon gandi noon wonko heƴani e mum donc batte woppata hen ɗe so ɓooyi tan ɗum woni ko addata les pertes mémoire jomum a haalan ɗum ɗo joni tan gasi c'est fini on certi hen so jottima janggo kalde tan werma ko ɗum kay mi meeɗa haldude ɗum attinde ɗum wona donc ɗum koye wona diabète o tan saabi ɗum mais ko les épisodes de hypoglycémie la ko ɓuuri hen hewde ko ɗum addata ɗum voilà ɗum mappe docteur Ba continue ko heddi ko Allah jarama on jarama kadi wonni min weltare no feewi ne min mbini ko ɗo hande min gona ɗo hoɓɓe e galleji ɗi e wuuro ngo foof min gona hen hoɓɓe ɗum noon kadi ko weltare mawde fartange kadi oɗo hande saaha kadi arda kadi hawrema ɗo hawra kadi e Pindi TV donc ko télé vraiment momin parnorto momin jeeɓata
kala ko waɗa hen emin siiva ɗum à travers YouTube à travers andi ko groupe aji hande ala machallah ala fof ɗo neldetake min groupe aji gormi ɗi fof mbaɗa heewi tawde hen andi jawte moɗon émission ngaji moɗon donc ko yo Allah yaw ɗum ɓeeda yo Allah kadi sellin doole yo Allah kadi hokku bawɗe fuɗɗiɓe ɗum ɓe kadi yo Allah hokku ɗumen mbawka hande ha mbaɗa ko ɓuuri ɗum ɗo kadi inchallah. Allah a jarama Seydi Thiam yo Allah yo moƴƴere e docteur Ba woni no mbimi ni tan hankkadi dokkuno ɗon hojumuji kuuɓi ko ɓeydata hen tan e yewtere nde e so tawi wonko ponnomi namdade mi namdaki e guddira ɗum tan inchallah mbatta hen konngol ma mbayni ko ha saaha goɗɗo Seydi Ba. merci sohna Salimata aɗa andi haalde caggal mi ñamowo ɓen noon vraiment leƴƴi on ko haali wonde ko mo sikki so ko fonno namdede fof on namdi yomma to ni hagi d' accord alors ko yettude Allah tan hokkude en fartan hawrude maɗa ɗo ene d' abord e Agnam par ce que ngol ɗo waɗata lawol ɗiɗaɓol ko eɗen kawra ɗo en tout cas c'est toujours c'est un très grand plaisir pour nous kono ɗum ko aussi ko yettude télévision Pindi TV yettude aussi e mawniraɓe e miñiraɓe ɓe gardumi ɓe hono mawɗo Sal Adama e mawɗo Mbocc e miñiraɗo Ibrahima Alhaji Thiam que je remercie beaucoup par ce que ala ɗo gummintumomi so Allah o yadanayam mbaɗi sikki ala to jaami banggue diabète ko yadanayam ko miñiraɗo mo koolimi ganduɗo meccel muɗum kadi machallah keɗaniɗomi yo Allah mawninmo e ɓe duuɓi e meccal makko e foof ko heddi ko yettude onon Agnam naɓe e yettude aussi docteur Saladou Senou to ene Canada mbaɗa andi ko toon woni kono haqqille makko fof gayno heedi kono docteur tu peux te rassurer alhamdulillah tout s'est bien passé machallah min jetta Allah min jetta Agnam naɓe amin jetta toute l'équipe qui a participé amin jetta aussi Pindi TV ummade guila Dakar arde ha ɗo henna pour couvrir oɗo événement ñagannade mawɓe ɓe ono Baba Samba Touré Baba Samba Dia e imam plutôt ilman wuro ngo mawɗo wuro ngo mawɗo jama o e kamɓe fof dal so Allah yettude ɓe e teddugal ngal ɓe teddini min ngal yo Allah ruttuɓe teddugal ɓe ha sowa yo Allah jondu balɗe maɓe mucciɗe battane maɓe en jetti galle o fof eɗen jaariki men ko wuro ngo fof kono jaariki men particulier ko Baba Samba Dia eɗen ñagano ɗum Allah judde balɗe moƴƴude battante e tawna no wonde cellal mi jirino seeɗa pour artude e ko kadara haala jejji ko pour effectivement diabète ne waɗa ɗum hypoglycémie à répétition mais aussi infarctus du cerveau c'est à dire ɗaɗi hoore cukko seeɗa ɗum ene waɗa to diabétique uji kono aussi duuɓi ene mbaɗa ɗum no adda des troubles cognitifs ɗum noon fof ene jeeya ko addata jejji mais to banggue kuuɓal tan to banggue ɓurɗo yajde ko phénomène teskaɗo joni hay e sukaɓe donc no wawi ko wittiyankoɓe ɓe no poti abbade ɗin toon banggueji ƴeewa holko saabi ɗum noon onon fof on jarama équipe ko minen jiiran ɗo henna kono wonon ɓe caggal ne mbaɗa ligguey kewɗo baɗɗo fayida oui absolument les hommes de l'ombre en jetti Allah en jettiɓe en jetti Pindi TV ko welemma en tout cas hawrude e télévision mbaɗo ni henna kaalo ɗemgal min kalata walla ɗemgal kaldaten par ce que wonko min ponno wadde ko heewi alhamdulillah rabbil alamin awa limin a waɗi ɗum ɗon par ce que ɗum ɗo ko sensibilisation par ce que ɗum ɗo ma heeɓe keɗ ɗum jaɓe tigguji ma keɗ ɗum ɓe gona jaɓe tigguji ma keɗ ɗum donc ko sensibilisation jaajɗo mbaɗaɗo Seydi Dia Allah junne meccal maɗa he ha uddiranma hen ko waɗi barke wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah jarama a jarama Seydi Ba Allah jarama Seydi Thiam ñamowo ñebbe ko denɗam noon kanko foof noon e wonde danan ko Thiam kono noon minenne min ngala gable mon do mbimini ko minen gonɓe mbawa yobde on nde tawno ko mbatton ko wona hunde wemde e kala hitande ummade guila to mbaɗon oɗo wena ƴetton autoji mon mbaɗon hen essence goppon haajuji mon e hammuji mon kono sohlaɓe mon fof ne andi ko wiire ko
kala liggotoɗo e banggue médecine wona neɗɗo kewɗo temps kono sohlaɓe goppon fof garon taw ko wallodirde e ɓiɓɓe Agname Liduɓe naaɓe wallodirde ADESCAL taw kadi ONG moɗon ACID gonɗo sababu minen min gala gable moon hande wonno mbiɗon ni koye Liduɓe jeeyaɗon hande kalmo pottuɗon e nder Liduɓe ne wawi wiide docteur Ba ne wawi wiide docteur Thiam ɗami nde e mois de décembre Nouakchott puttimi toon e kaw meɗen Adama Sall o are rendo taw min teddinano ɗon kirɗel pulagu e nde yi kam nde adano heftinani o haali haw paro jooɗi yi caggal amen kono nde ƴettum parole mbaɗmi présente o kalmi Sali Dia Agname Liduɓe tan o wummi o wi renndo ngo onon fof ganda o ko min andi o tawde ko min andi galle bammum min andi wuuro mumen o haali em haaluji belɗi nande kadi machallah wadde noon firti hande kala e moon pottuɗo e ɓiɗɗo Agname Lidou naji banggue goɗɗo ma wawi heftinde ɗum wadde hande kono ɓiɓɓe Agname Lidou naɓe tigui min jetta Allah tan min jetto on mbiyon yo Allah hokkon balɗe juɗɗe kadi onon e battane moƴƴe e coftal kadi e cellal ha mbawon kadi wawde ɓurde daranade e bandiraɓeɓe yo Allah fawon kadi e lawol ɓuural par ce que enen foof gonɗen koye weeye mo ganduɗa enen foof ken rojo min mboɗo faati Dakar oɗon paati Mauritanie jehon e jaam jettoy ɗon dow jaam kadi Allah waɗa kadi ɗo guuri kadi inchallah Allah hokka goto men foof cellal coftal kadi e mbawka ha mbawen fottuɗo kadi mbaɗen kadi hono ni Allah yob moƴƴere wadde noon Allah jarama on jarama en mbi dendagal bandiraɓe guila puɗɗiɗen yewtere nde faade joni guila jonni nde haala kala ko feewi hen ko Allah subhanahu wa taala o ko ngakkin foof ko enen ko neɗɗo noon o wayi noon tawno ko neɗɗo woni ko timmani kono wonano ko ɓurani meɗen kadi hande kadi joguini en kaɓirɗe ko Ali Samba Ndene Fall guila e caméra o hay montage o kono en wonde tigui assistant tam en wonde Diary Ndiaye Diary Guilam kono noon hande won wonɓe saale ha kewi ko wayno Dorel Ba en ɓen foof ne en tawa émission o wadde noon en calminiɓe kamɓe foof wadde noon kewɗen wiide ni e kala saaha jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duumen men Allah jarama on jarama